بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina e iman, min salminiri on salminaango Islam, ɓe wi on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray ko adii kon taw, en weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnanɗo en, yen waawu fottude e nde nokkuure meɗen ɗo nde Croydon. Fii yen ɓeydondir ka diina meɗen, haray en tori Allahu subhanahu wa ta'ala, kala ko waɗuɗen ɗo nde yo jaɓan en, kala faljereeji ko waɗeten ɓa pellet en waɗay ko en bani Adam, haray yo yaafo en. Haray hiɗen anndi hannde yewtere meɗen nden ɗo ɗe ko karamokooɓe meɗen, ɓe buy e meɗen anndi, ɓe hatonjinaaka sifegol fii muɗum, sabeede no fanɗi ɗo ɗe, mo annda Ustaz Abdallah Diallo, Brussels. Ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah on reenu ɓe ayna. Haray ko ɓe jeyaaɓe kadi e yeesooɓe ɓen ka juulirɗe meɗen Brussels ton, ko ɓe jeyaaɓe kadi e karamokooɓe ɓen ka Union Duɗe Arab. Haray Ustaz Abdallah, hiɓe wakkilani communauté meɗen o, hella waajagol ɓe, e hella jannugol ɓe, e hella jama on habbike ko juuti, hari haa buy fuɗɗi haɓɓude hoore, en anndaa ko hen ɗum a waɗi e hoore laawi ɗin, ɓay ɗen anndi London ɗo ɗe, si goɗɗo fokkitii iwrugol North ara South, haray ƴettay tan juutuɗo. Si a iway kadi West ara East, haray naa ko weli fii. Ko saare mawnunde ka tawata e nder saare nden hiɗa dogina leer 2 tawa a hewtaali ka fokkituɗaa ɗon. Haray ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah on longin ɓe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Kala ko bani Aadama teddiri hara wonaa Lislaam, ñande goo teddungal ngal, ngal iway ma ngal lanna. Allah inni, "Man kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi jami'a." Ko ton pet woni ka ngal heɓoto. Haray baabiraaɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓe tawata hannde hanki hari salaaji ɗin no ɓawli kir, a yi'ataa ton danewol. Hannde salaaji ɗin heewi tew, ko ɓaleeji ɗin woni ko kontotoo ton. Onon ɗoo on teddirii Lislaam, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala neɗɗo wuuruɗo e nder Lislaam, haa o heɓi purol gootol ka sala makko, haray ngol ɓeydaari mo si wonaa iimaan. Si yehi non haa hannde tawi ko daneeji ɗin ɓuri ɗuuɗude, oo ɗoo Alla teddinirii mo Lislaam, yo Alla on duumi. Baabiraaɓe tedduɓe e karamokooɓe e ceernooɓe e taalibaaɓe, musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan e ka leñol. Jammaaɗo ndee innde ɗoo no Fadilatu Cheikh Mahmoudou maakiri ɗoo ni, Abdallah Diallo Bruxelles, miɗo salmina on salminaango Lislaam. Ko ɗum miɗo inna yo kisiyee woni e mooɗon. Ko ngoo salminaango ɗoo kadi woni hakkunde yimɓe aljanna ɓen ka aljanna. Miɗo toroo Alla no ɓaawo ɗum ɗon, miɗo toroo kadi yaafuyee hattirde e yaafagol oo retard mo ɓen waɗi ɗoo, naani woni ko eɓɓiranoo, kono qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Haray no miɗo toranoo on ila seeni ɗon ɗoo, mo bee ka iwri haa hewti ɗoo, Alla wata gooto e mooɗon ruttodu e bakkaatu. Miɗo toroo Alla ka seeni ɗon, ila ka seeni ɗon haa hewɗon ɗoo, si goɗɗo e mon no ardunoo e annde, Alla wata o hootidu e mayre. Toriki Alla no mooɓorɗen ɗoo nii, yo mooɓindir en nii ka aljanna makko ɓurɗo toowude, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ɓaawo ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en yettii Allah, en juulii e ɓurnaaɗo tageefo on, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, en du'anike mawɓe meɗen wuuruɓe e faatiiɓe. Kala ka du'aniɗaa Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, wattu ɗon mawɓe maa ɓen. Si Allah e Nelaaɗo makko on feƴƴi, alaa mo goɗɗo haani hittinde fii muuɗum ɓuri mawɗo maa on. Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma ɓe maaki, wo kanko o anndaa gollal moƴƴal ɓurayngal ko naɓata goɗɗo aljanna ɓuri ɗoftagol neene e baaba. Yo Allah arsike en ɗum ɗon, yanganagol yumma e baaba. Ari e qissaaji, naa hadiis, naa Qur'aan, kono ari e qissaaji no tawaa ko Allah accirnoo Fir'awna ka laamu ɓuri duuɓi 400, ɓe inni wo kaana barran bi waalidatihi, hari mo ɗoftinoo neene makko, himo teddinoo yumma makko. Sabu kun ɗon, malgré ko o keefeero geddo Allah, o bewi, o yehi haa o inni, "Ana rabbukumul a'la," o inni, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri," on maraa reweteeɗo goɗɗo si wonaa min, ko min woni Allah mo ɓurɗo e toowude on. Kono ɓay mo joginoo kun ɗon hakkunde makko e yumma makko, Allah nennani mo ɗon. Julɗo teddinii julɗo, hara ko yumma maa, maa baaba maa. Haray moƴƴere nden ko anndi o ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mawɗo gooto o faatino, tawi naa mawɗo moƴƴanaaɗo. Tawi himo lettee ka qaburu makko bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Annabi Muusa alayhi salam, o feƴƴidi ɗon kanko e Bani Israil. Annabaaɓe ɓen, Allah humpitayno ɓe ko woni e feƴƴude kon. On anndi Nelaaɗo feƴƴiniino e qaburu, tawi ɗiɗo no letteede. Ɓe inni wo ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe alaa ka e lettireede sabu bakkaatu e njani. Oo ɗoo hari golle makko ko waddindirgol yimɓe. Oo ɗoo hari so o laɓɓinike, o laɓɓintinotaako. O takkitoyike jooni, o laɓɓintinotaako. Tawi ko ɗum ɗoo ɓe wonaa lettireede ka qaburu. Annabi Muusa tawi oo mawɗo ɗoo hino letteede ka nder qaburu muuɗum. Lette sattuɗe. O feƴƴi, o natti Bani Israila haa ka hoɗo, o yiltitoyi bimbi, o tawi on mawɗo gooto no neemineede ka qaburu, neemaaji ɓurɗi e mawnude e neemaaji aljanna. O inni, "Allah, mi faamaali ɗoo." Annabi Muusa ko heewnooɗo lanndagol. O inni, "Hanki mi rewii ɗoo, mi tawi ɗa letta oo mawɗo ɗoo. Hannde mi arii bimbi ɗoo, mi tawi oo no neeminee ko ɓuri mawnude e neemaaji. Ko fiyaake oo ɗoo, Allah yeeto lan." O inni oo mawɗo no waɗnoo bakkaatuuji hulɓiniiɗi, ko ɗin o wonaa lettireede. Kono mo jogii geɗaljo gooto mo o acci ɓaawo makko, on ɓiɗɗo makko no wullude e am bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, Allah, mi torike ma yaafo baaba. O inni o mi hersii oo ɓiɗɗo makko ɗoo yo wullu e am bimbi e kiikiiɗe, hara miɗo lettude ben makko ka nder leydi gaa bimbi e kiikiiɗe. Mi yaaforii mo sabu ko ɓiɗɗo makko on woni e toranaade mo. Yo Allah arsuku en sifa ɓee ɗoo ɓiɓɓe. Haray enen ɓee tooliiɓe ɗoo, ko ɗum ɗoo mawɓe meɗen ɗaɓɓunoo, Allah subhanahu wa ta'ala o hokkii ɓe. Kala ka mooɓondirɗen en du'anto mawɓe ɓe, yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓe. Hannde enen kadi ko haanuɗen fesugol, est-ce que hara ko ko wonɗen e jiidaade ɓe inno e janngo yo Allah yaafo en? Ko ɗum ɗoo haani en maapude. Mawɓe meɗen ɓe yanngike fii meɗen, ɓe tampii fii meɗen, Allah jonnitii ɓe njoddi ndin kadi njoddi ndin ko moƴƴiri. Enen ɓee tooliiɓe ɗoo fof, so en senndii ɗoo 80%, no gasa mawɓe meɗen hewtaali leyɗe Porto, wonaa noon fere London ɗoo. 80% hara mawɓe meɗen, hara woɓɓe ƴawaali hay avion, sinaa yahugol Makka arta, hara faatinoke. Kono hannde ɓiɓɓe maɓɓe ɗoo fof hino leyɗe, gaynii haaju, hino yahude ka faalaa, kala ka immiiɗo so faalaa janngo ina e ɗoo ko Washington, janngo ko Jakarta, janngo ko Conakry, kala ka faaliraa ko toon waaliroyto. Ɓee mawɓe newnooɓe ɓen anndini Lislaam, torii Allah yo Allah yaafo ɓe. Ɓaawo ɗum ɗoo, mi weltanoo musidal London ngal fuu, wonɓe sabu haa hanndindini lan e ndee moƴƴere ɗoo. No woodi wonaaɓe e inviteede, hara ka koyngal yiiloto e haa weeta. No woodi wonaaɓe e inviteede, hara ka Allah yeddetee. Si tawii on nodditii wano ngal tummbondiral ɗoo, tummbondiral Lislaam, on hanndindinii lan min kun paykun ka duuɓi e ka ganndal, ɗo toro Allah yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ƴettugol konngol yeeso Cheikh Mahmoud en ɗoo, ko mi wowlu tun ɓay haray yamiraama. Kono mi waawaa wowlugol ɗoo, ko ɓee karamokooɓe wonɓe gaa, hino ɗoo Cheikh Madi en, Cheikh ɓee ɗoo fof kontotaako. Angleterre ɗoo ko anndiraaɓe karamokooɓe. Europe on ɗoo fof ko ɗoo karamokooɓe ɓuri ɗuuɗude. Ɗoo. Si kalkilaama ko ɗoo ɓuraa e ɗuuɗeede. Naa fii menen Belgique to no nanti ne goɗɗum ngoo, kono karamokooɓe ko toolii kon e nder London ɗoo, alaa hay nokku e niveau Europe on ɗoo. Toro Allah yo Allah ɓeydu waɗugol barki e muuɗum kadi. Ko e mois de novembre woni ko on tigi iwi ɗoo. Mi yiltitike ɗoo kadi e mois d'avril. Toro Allah yo Allah ɓeyngu wadde e barki ɗi, e barki e ɓeynguureeji ɗin ɗo, wanna en fay meɗen hunjiiɓe Qur'aana e Sunna. Yewtere ko mi yewtata ɗo ko min baabi tazkira, ko anndintingol, kama qala ta'ala, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Kono waawataa wowleede ka nguu batu toolii ɗo, wowlaa ɗo haa heɓaa ɗo kesum ko ɓee ɗo nanaali, maa ko anndaaka. Enen tooliiɓe ɗo ɓen ko anndintingol wonande annduɓe ɓen, annduɓe ɓen heɓa baraaji haray e nder muuɗum. Yo Allah arsiki en ɗum ɗon. Haray nde jonnde meɗen ɗo ɗo ko ɗe jonnde woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakunoo, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul janna?" Qala, "Majalisu zikr." Wo so rewri e weenduuji, jeyaaɗi e weenduuji aljanna, wo ko yon yaru haa ɗonɗi ton. Sahaabaaɓe lanndii ko honɗi woni ɗin, ɓe inni wo ko majalisu zikr, ko jonndeeji fii ka Allah wowletee. Ko jooɗiɗen ɗo naa fii politique, naa hay e huunde, sinaa min baabi tazkira wa min baabi da'wa. Yo Allah waɗu hara nodduɓe ɓen e noddaaɓe ɓen, wonɓe e yewtude ɓen e jentiiɓe ɓen e jentaaɓe ɓen fow, hara ko fii Allah woni e waɗirde. Sabu na kala gollal ngal waɗiraaka fii makko, haray Allah haaju makko alaa e makka. Ko hadiis gooto wonta yewtere meɗen nden ɗo, bi isnillahi ta'ala, yeru minitaaji happaaɗi ɗin. Ko hombo woni on hadiis? Ko hadiis mo neene meɗen Aisha Ummul Mu'minin woni ko filli. Ɓe maaki wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, hadiis on no selli ken, wo ahabbul a'mali ila Allah. Gollal ɓuraangal yiɗeede ngal fow ka Allah, siixatu tafdil. Ko hongal? Wo ko adwamuha, ko duumiingal ngal, wa in qalla, hay si tawi haray ngal fanɗi. Yewtere men nden ko nder o hadiis mo timmaa ɗo binndol gootol, ko ɗo nde yiilotoo bi isnillah. Mi toro Allah yo Allah arsika min wonɗo e wowlude on, hara ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko. Onon heɗiiɓe ɓen kadi, o waɗa yimɓe heɗitotooɓe yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe naftora. Timmaali taw lewru, ila gaynuɗen dewal, ila suumayee feƴƴi. Lewru ɓurndu moƴƴude e lebbi ɗin fow ko lewru suumayee. Ñallal ɓurngal moƴƴude e ñalɗi ɗin fow ko ñalaande juma. Ñallal ka Allah ɓurata rinɗingol jiyaaɓe ɓen fow e naatugol yiite jahannama ko ñalaande Arafa. Jemmaaji ɓurɗi e moƴƴude ɗin fow ko jemmaaji ɗin ka 10 sakkitoro e lewru suumayee. Ñalormaaji ɓurɗi e moƴƴude e ñalormaaji ɗin fow ko ñalormaaji ɗin 10 ka donkin. Ko ɗin Allah woondiri, "Wal fajri wa layalin ashrin wa shaf'i wal watr." Ɓurko ko Allah ɓuri yiɗude kon fow e ko o tagi kon fow e yimɓe ɓen ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si on ɗon feƴƴi ko annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, si ɓen ɗon feƴƴi ko alkhulafa'u rashidin, ko ɓee ɗoo ɓuri e yiɗude. E nder malaykaaɓe ɓen kadi fow ko Jibril e Mikail e Asrafil e Malakul Mawt, ko non ardi haa Ridwan haa Malik. Jooni non en feƴƴii lewru ɓurndu moƴƴude e lebbi ɗin fow. Enen ɓee tooliiɓe ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala bagorii en, o moƴƴike e meɗen, naa sabu doole meɗen, waawugol hoorugol balɗe 30 e lewru suumayee. Zalika fadlullah. Woɓɓe en fuɗɗoduno suumayee on, kono en gayninoyaali. Woɓɓe waawaano fuɗɗaade, woɓɓe fuɗɗii timminoyaali, woɓɓe ka timminnoo tun, Allah subhanahu wa ta'ala kadi ƴettiti ɓe. Enen non yehi haa fuɗɗiɗen suumayee on, o lanni. Ɓaawo ɗum ɗon lannude kadi, fokkitanɗen kadi dewal goo kadi ɓaawo suumayee on. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, gollal ɓuraangal yiɗeede ngal ko duumiingal ngal, hay so tawii ngal fanɗi. O jamaa ko toolii ɗoo, no fanɗi mo heɓaali hay so tawii ko juzuu gooto janngaaɗo e nder suumayee. No woodi woɓɓe hari hay timminii ɗoo ko fanɗi o, ko fanɗi Qur'aan on, hay so ko laabi ɗiɗi maa laabi tati. No woodi woɓɓe ko fanɗi o, ko fanɗi ɓe huntinii 10 maa 100 maa 20 maa haa yaawi waɗde haa wuro e nder lewru suumayee. Enɗan jokkaama e nder lewru suumayee. Sadakaaji ittaama, hooruɓe huntinaama, insinaama, astagfirullah, innde Allah jantaama kadi e nder lewru suumayee. Enɗan ɗan jokkaama, mawɓe ɓen neldaama, sabuuli ɗin neldaama, karamokooɓe ɓen teddinaama, fayɓe ɓen jannaama, Qur'aana janngaama, jantaama kadi e nder, hawtaama e nder lewru suumayee. Jooni non, ila suumayee on feƴƴi haa ɗoo, alhaali maa on e nder suumayee, e alhaali ma on ɓaawo suumayee, sansi ka sansaali. Maande gollal jaɓeede ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko si tawii hara a jokkintinii gollal moƴƴal ngal, gollal moƴƴal, haray hollii gollal maa ngal waɗuɗaa ngal, ngal jaɓaama. Maande gollal ngal jaɓaaka ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko so a waɗii gollal moƴƴal, a yiltitike, a jokkintinii ngal ɗon gollal bonngal. Ko ɗon ɓuri hulɓinaade ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non, alhaali meɗen on e nder lewru suumayee, e alhaali meɗen on ɓaawo feƴƴugol suumayee, ko gootum ka wonaa gootum. Ko ɗon neɗɗo on hasibata hoore muuɗum, o ndaara, o tawa ene golle an ɗen ɗe jaɓaama ka ɗe jaɓaaka. Si Allah arsikii ma a heɓii balɗe 30 e nder lewru suumayee, si suumayee juulaama, ko honɗum haanɗaa hikkinde ɗon? Ko balɗe 6 e nder juldaandu. Balɗe 6 heɓoo e nder lewru ndun fow, ɗo yo lewru ndun mayde. Fii yaa timmin baraaji hooruɗo hitaande. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala hooruɗo suumayee, o gayni, o jokkintini ɗon balɗe 6, baraaji makko hino fota wa hooruɗo hitaande. Maana zalika, lewru wooturu ndun Allah on yoɓete wa hooruɗo lebbi 10. Haray no lutti lebbi 2 e nder hitaande ɗen, o inni yaa wattu ɗon kadi balɗe 6 fii yo ƴettu ɗin lebbi 2 luttuɗi ɗon. Ko ɗin Allah inni, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha." Moƴƴere mum gootum o yoɓa ma 10. E nder hitaande nden ko balɗe 360 woni ko woodi. Jooni non balɗe 360, 360 jours, Allah innu ma yaa hooru balɗe 36, fii yaa heɓu baraaji hooruɗo hitaande. Allah ko moƴƴo, laysa ka mislihi shay, sifa makko alaa. Ko ngal gollal ɗo haanuɗaa waɗugol taw, si tawii no suumayee o feƴƴi. Si ɗum ɗon feƴƴi, e nder suumayee a tippayno Qur'aan laabi ɗiɗi maa laabi tati. Inna ɗo jooni mi waawataa tippugol ɗum ɗon ñande bee ñande e juldaandu. Kono ñande bee mi heɓanay Allah hay si ko senngo wooto Qur'aana janngaango. Maa ɗum mi heɓanay Allah hay si ko hisbe gooto janngaaɗo. Maa mi heɓanay Allah hay si ko juzu gooto woni ko janngaaɗo e nder ɓaawo feƴƴugol suumayee. Fewndo nder suumayee, ñande bee mi waɗayno astaghfirullaha wa atubu ilay, hay si tawi ko laabi 100 maa 200 maa 300. Mi waɗayno subhanallahi wa bihamdi, hay si tawi ko laabi 100 maa 300. Mi waɗayno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mi waɗayno ɗum ɗo hay si tawi ko laabi 100 maa 200. Mi juulayno e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hay si tawi ko laabi 200 maa laabi 300 e nder lewru suumayee. Fii on ɗum baraaji ɗin ko duubulteeɗi. E sifa ɗii moƴƴereeji ɗoo, mi huntiniino hooruɓe, mi ittiino sadaka, mi ittii zakka, mi jokkiino enɗan, mi ittiino, mi ittaniino miskinɓe anndeeji e tampereeji e ɓaafundeeji e ɓitteendeeji. Jooni non, si suumayee on feƴƴii, wonaa yaa accitu ɗii ɗoo fow. Hay si tawii non ɗi ɗuytoto seeɗa, kono wonaa yo ɗi taƴu. E nder suumayee haa lanni, hay nde wootere mi ronkaali juulugol ɓaawo imaam, men naafida haa gayna. Jooni non suumayee yehi, mi waawataa naafude ñande bee ñande darɗe 10 maa darɗe 20. Kono inchallahu ñande bee mi heɓay hay si tawi ko darɗe 2 maa darɗe 4, si geeƴe ɗen juulaama ka suudu am. Haray a kontaama e naafuɓe ɓen, ɗon a jokkintinii gollal moƴƴal ngal, gollal moƴƴal kadi. Ha wa in qalla, hay si tawi ngal fanɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ittaqillaha haysuma kunt. Watba'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." A gollitiri ara hadis ɗo, a hulii Allah kala ka wonɗaa, a jokkintinii ko boni kon ko moƴƴi, a montirii ko boni kon sabu haray hannde kadi ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo woni ko on tigi lannda. On tigi duumike e gollal ngal, hay si tawii no hingal fanɗi. Mawɓe meɗen ɓen ɓe maakay, wo ko ñore ñore hebbinta maayo. Ñande bee si goɗɗo no sintinde seeɗa, ñande goo haray o heɓii ko yara. Haray heɓike molon ko on tigi waawata ɓe laa, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, wo bone gooto, bakkaatu gooto, mo goɗɗo waɗata ɓaawo o tuubande Allah, o laɓɓina few, wo on no hulɓinii ka Allah ɓuri bakkaatuuji 70 ɗi waɗaynoɗaa ado a tuubande Allah. Bakkaatu gootu ko goɗɗo waɗi ɓaawo tuubuubuyee, hikun hulɓinii ka Allah ɓuri bakkaatuuji 70 ɗi on tigi waɗunoo ado o tuubude. Ɗum ɗoo non hollaa wondema ko yaa waɗu haa si tuuboyaa, parce que a anndaa si Allah arsikete yaw ɓuroygol haa ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakino, "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi wal layla akthara min 70 marra." Ɓe wondiri Allah, kamɓe hiɓe tuuba rutto ka Allah ñande be ñande ɓuri laabi 70. E riwaya goo ɓe inni ɓuri laabi 100, akthara min 100 marra. O ɗo le, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar." Allah yaafike mo fof, ko ardini e ko sakkintini, ɗum le hay huunde ɓe joganooki e mum. Kono Allah yaafike ɓe fof haa ɓe laaɓi. Jooni noon, si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗirii ni alhaali maɓɓe on, ko ay Allah inno, "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar." Fof hannde kadi e hino hannde kadi. Hay huunde alaa toon. Si tawii ɓe waɗii ɗum ɗo laabi 70 maa laabi 100 e nder ñallal, fama baluna nahnu? Enen haray ko honɗum sikkuɗen? Enen alhaali meɗen ko laabi en haanuɗen waɗugol. Miɗo ƴetta o téléphone an ɗo, mi jooɗo ɗo jooni ɓaawo Facebook. Ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗaali, leere gooto, leere ɗiɗi, hara miɗo yiltondira ɗo. Ko woɓɓe wowli woni goonga e ko wonaa goonga, miɗo ndaara, miɗo jala, wonki an no deeƴi. Kono mi waawataa ƴettude ɗo jikirowol an ɗo, mi jogoo ɗo astagfirullah laabi 1000. Astagfirullah laabi 1000, ɗum timmina ɗum nder ñallal. Ko ɗum ɗon le woni ko yamireɗen. Ko ko wiyetee astagfirullah ko miftahu rizq. Ko saabiwal ko udditanta goɗɗo ko wiyetee kon arsike. Ko ko wiyetee kulol Allah ko saabiwal udditanayngal goɗɗo ko wiyetee kon arsike. Allah inni, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Sa huli Allah tun, o udditante, "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Ka waɗugol astagfirullah, Allah inni ka deftere makko, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." So waɗi ɗum ɗon tun, o yaafoto on bakkaatu on fof. Si goɗɗo yaafaama bakkaatu fof ko haalanni, haray o maraa werde goo ka o luttani mo si wonaa naatan aljanna. Yo Allah okku en aljanna. Banni Aadama ko e ɗum ɗo woni ko o duumoto. Si o duumike e ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala bagoray mo moƴƴere makko nden aduna ɗo, bagora mo moƴƴere makko nden laakara. Sahaabaajo gooto arno inni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Miɗo faalaa, yaa torano lan Allah yo en wonu wondoyayɓe ka nder aljanna. Hara mi wonoyay wondiɗɗo maa on no wondirɗen non ka aduna ɗo, hara en wondiroyay non kadi ka aljanna." Nelaaɗo inni mo, "Wala yazalu lisanuka ratban li zikrillah." An kadi mi torike ma, mi jeejii ma, walliran huunde wootere. Wota ɗenngal maa ngal seeru, wota ngal wonu si wonaa hara hingal noppi e jantagol innde Allah. Jantagol innde Allah. Mawɓe meɗen ɓen ko ɗum ɗo wonnoo doole maɓɓe ɗe. Ɓe jantotono innde Allah bimbi, ɓe jantoto innde Allah kiikiiɗe. Amma non heewi jooni enen nodditorɓe sunnayankooɓe ɓen, hara ɗum alaa e programme meɗen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗayno bimbi, ɓe waɗa kadi kiikiiɗe. Ko wayni ko yo janto innde Allah bukratan wa asila, ko bimbi e kiikiiɗe. So ndaari deftere no woodi, alaa mo jogaaki nden, nde inne Hisnul Muslim. C'est-à-dire ko tata wonande julɗo, protection totale wonande julɗo. Alaa askar ɗi ko waɗaaka nder ton. Ɗiɗo a waɗay ɗi bimbi, ɗiɗo waɗa ɗi kiikiiɗe. Ɗiɗo waɗa ɗi bimbi, ɗiɗo waɗa ɗi kiikiiɗe. Ɗiɗo ko waɗeteeɗi ñalorma. Ɗiɗo ko waɗeteeɗi siɗa yaltude ka maa. Ɗiɗo ko waɗeteeɗi siɗa naatude ka maa. Ɗiɗo ko kala waktu mo salmiɗaa a waɗay ɗiɗo. On anndi ɗum fof ko fii honɗum? Ko fii yo Allaahu on reene e kala ko wiyetee ayɓe maa e bonɓe. Nelaaɗo sallam maaki wo, "Kullu zi ni'matin mahsud." Kala neɗɗo mo Allah neeminiri neema on tun, anndu hara hiɗa jogii ayɓe. Ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam daɗaari ɗon, wonaa an woni ko daɗata, wonaa min woni ko daɗata. Jooni non ɓe daɗaari ko ɓe waɗirannoo hoore maɓɓe hijaabu kon, an kadi ko ɗum ƴettirta waɗanaa hoore maa hijaabu. Ɓay kamɓe ɓe wonaano ko ɓe wodduɓe. Ɓe jonnuno e moƴƴereeji ɗin fow, haa ɓe maaki wo alaa wo e moƴƴere ko naɓata goɗɗo aljanna si wonaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tindinii en nde. Alaa wo e bone ko naɓata goɗɗo yiite jahannama sinaa ɓe rentinii en e muuɗum. Masalan, si goɗɗo nde mo waalaade, fii wata o hoynu cauchemar ko hulɓini, ɓe inni yaa salli ko haa moƴƴa, waaloraa ka senngo maa ñaamo, janngaa o duwaa ɗoo. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u, haa o yaltoyi. Waɗa Ayatal Kursi haa o yaltoya. Waɗa Qul huwallahu, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, fitta ɓanndu maa ndun fof, feƴƴa waaloɗaa. Jannga Amana Rasulu on haa o yaltoya nde wootere. Wo kala jannguɗo Amana Rasulu nde wootere o feƴƴi o waali, wo kafahu, ma ɗum kafatahu, ɗum ɗon yonete. Allah ittay malaikaajo spécial ko aynama, spécial ko aynama haa tuma nde weeti. Kadi hiɓe jokkuma foofaango e artiraango, ɓe faala toy bone yo ɓe heɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓiino ɓe, ɓe mbilɗaama, ɓe waɗaama kadi haa ɓe sonji. Allah immini Jibril ari wallitori ɓe ɗum ɗo. An kay ko ɗum ɗo haanɗa e juumagol e muɗum, ko ɗum ɗo wiyetee jantagol innde Allah. Si innaama jooni janto innde Allah, faandaaka jooni koye ɓey tun ar jooɗɗen ɗo jooni, hutten ɗo jooni, en fof meɗen waɗe ngol. La, alaa alhaali wo alhaali, sinaa no woni ka jantotoɗaa innde Allah. Jente no Allah inniri ka Qur'an makko. Baada auzu billahi minash shaytanir rajim. O inni wo allazina ɓen yazkuruna Allah, fi'lu mudari. Kala ka fi'lu mudari ari e nder Qur'an, haray yadullu ala dawami wal istimrar. Ko ɗum tindini ko duumagol e muɗum e jokkondirgol. Ko ɗum woɗɗe mawdu meɗon on, ko ɓuri moƴƴude e golle ɗen fof ko duumiiɓe ɓen, duumiiɗe ɗen. Jooni noon, allazina ɓen yazkuruna Allah, ɓe no janto innde Allah qiyaman, hara hiɓe dari, wa qu'udan, ma hara ɓe jooɗi, wa ala junubihim, ma hara hiɓe waali. Kala no ɓe woniri, ɓe jantoto innde Allah. Ɗon ko nde hiɗa waalo. Si a finii kadi bimbi, Nelaaɗo inni ko ya janngo ɗum ɗo. Inna alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nusur. Allah, mi weltanike ma, an wurnituɗo lan ɓaawo a warde lan. Mawɓe maakay wo ɗoyngol ko miñan mayde. A maayiino few, wonki yaltiino few, yehi haa dow ton. Allah goɗɗo arayna kaarijo, tun fina kadi. Ko ɗum no kanko wurnituma ɓaawo mayde o. Yetta ɗum noon kadi Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gayni salligaade neɗɗo fuɗɗo bismillah, sa gayni jannga o du'a ɗo, ko ɗum ɗo woni zikrullah. Nde hiɗa yalta ka maaɗa, seytaneeji ɗin hino habbi ma ka dambugal. Hiɗi faala yo ɗowtir yaa ɗon ka golle ma ka golloyta ton. Kala noone golle ko watta kon fof hino faala ma ɗowtugol, ndu bonnana ma ñallal ma ngal fof. Hara tigi ɗum hiɗa woni, ɗa woni tun e kosɗaru. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, si ɗa yaltude a faalaaka yaadude e seytaane, mi tindiniima ya janngu o du'a ɗo. Bismillah, bismillahi tawakkaltu ala Allahi, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Jannga o ɗo huccita, seytaaneeji ɗin ina o ɗo e waawanaa mo hay huunde, yiltoɗen maawo makko, hudiita wa kufiita wa wuqiita. Allah on fewniima, o dandiima, o reeniima, o ayniima. Ñallal ma ngal fof yaha hara hiɗa welti. Kono seytaanuuji ɗin e bonɓe ɓen ina no yonaari. Jooni ko wonɗen waɗde, habbitoɗen mo kadi ɗo. No gasa nde mo hewtitoya ka suudu makko, o hewtay himo ronki, habboɗen mo ɗo, naatiten e makko ka nder suudu, bonɗen nder ton kadi. Ɗi habbo ma ka dambugal kadi. Si wonoyi haa a hewtitii kadi, haray ɗi habbi ma ka dambugal. Fewndo yaltaynoɗaa, hiɗi habbi ma, kono a janngii du'a on, on yaadaani. Ka artugol non, hiɗi habbi ma. Du'a ɗon kadi, jannga du'a on, hara on naatidaani. Inna honno, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Inna oɗo kadi e waawanaa mo hay e huunde. Ɗo hato jina yaha ka karamokoojo o windane biini o nasliki hijab. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam windan ma kon no ɓuri ko karamoko kaarijo ma, ceerno kaarijo ma, ustaz kaarijo woni ko windan ma. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam pet Allah inni mo, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Alaa oɗo o wowlirta mbeleeɗe. Kala ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko wahyu immorde ka kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Du'a mo timma binndi ɗiɗi, jannga mo naata, a naatidaari e seytaane. Inna assalamu aleykum, hiwnoɗaa ɓeynguure mo wonde. Hay si tawi goɗɗo alaa ton, yo kisiyee wonu e nde ɓeynguure ɗo. Kala naatirɗo ni ka muɗum, Allah waɗa e barke e nokku o, waɗa barke e ɓeynguure makko nden, o reena ɓeynguure makko, o danda nde, o hisina. Ko ni haaniri ɗo. Ɗum ɗo ko yowondiri kon haray hannde kadi ka suudu. Sa ari a ƴetti oto ma nga, ina wota inni bismillah, ko innde Allah mi fuɗɗori. Allah subhanahu wa ta'ala haa hannde goɗɗo ƴettaali mo, kafidi mo e gollal makko, miɗo faala waɗde Allah walla ngal gollal ɗo ngal boni. Kono a ƴeewi a udditi oto ngal, a udditiraali bismillah, a jooɗi ka innaali bismillah. A demaari ngal hannde kadi, a janngaali hay du'a o. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khayrul munzilin. Wallahi a yahay e dow, hewtoya dow ka fokkitɗa ton, hewtita e dow ka tawta jam kadi. Hay sa ari heɓugol accident e nder muɗum, Allah o reenete, o aynama, o dandama. Hay sa ari luttugol e muɗum, fa anta shahid. Haray ko a yanɗo shahid, fii honno ko innde Allah yaltirɗa, ko innde Allah wonɗa yaarude, ko fii Allah wonɗa yaarude kadi, ko e golle Allah kadi wonɗa kadi. Kono ɗum ɗo fof si waɗaaka, haray ko honno wawata gerdugol? Jooni noon a waɗiino ɗum ɗo fof ka nder lewru suumayee, ko ya jokkitoy ɗum ɗo kadi ɓaawo suumayee kadi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Alaa ko bonɓe ɓen ɓuri bonande, ɓuri ɓeynguure maa nden si ɓe ronkii ma. Ko ɓe aran ka sonnaajo maa ɓe arda ka ɓiɓɓe. Jooni non telen ka ɓiɓɓe kadi, ɗon ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jarribanooma. Jarrabuyee ɓurɗo sattude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe heɓuno ɓiɓɓe njeeɗiɗo no anndirɗen non. Kono ɓe fow ɓe maayi tawi fewndo ka ɓe woni paykoy ɗon, ɓiɓɓe worɓe ɓen fow. Ko Ibraahiima woni ko sakkitii, on non ko telen o timminaari duuɓi 2 so o feƴƴi. Kono hiɓe joginoo taaniraaɓe ɗiɗo no maakee Seydina Alhasan e Alhuseyn. Ɓee ɗoo ɓe nawnuno haa hewti nokku goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Ɗon anndi tun mawɗo so o yehi haa duuɓi ɗin toowi, o heɓii ɗon ɓiɗɗo maa taaniraawo no woodi, haray ɗum ɗon no weli, hino foti, no hitti kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yi'ay no koy hikoy fija yeeso maɓɓe hara hino wela. Aɗon jokkinde ɗo yewtere nden, anndon ɓiɗɗo ko mawɓe maakata ko wela muus. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe hutuba ka hoore mimbar dow. Koy paykoy ɗiɗo ɓe ari hiɓe fija ley. Ɓe ronki waawugol ƴawgol tawa soro maɓɓe dow. Nelaaɗo ko honɗum waɗi? Ko tippagol ƴetta koy ɗo ƴawda e muuɗum ka hoore mimbar, ɓe taƴa hutuba on sabu yurmeende koy paykoy. Ɓe ƴawni koy haa ɓe gayni, ɓe inni wo, "Laqad sadaqa Allahu, gomɗii Allaahu on goongii ka o wi'i, innama amwalukum wa awladukum ko fitna." Ɗum ko jarrabuyee. Enen hannde si Cheikh Madi ƴawi ɗo jooni e hoore mimbar, ɓe hutubi haa ɓe hayni ga ɓiɗɗo maɓɓe on ley ga, ɓe taƴi ɗum anndi ga ɗo, ko innde maɓɓe yaltirten ɗo. Ndaari ɓe no taƴa hutuba ɗo jooni, hutuba juma e juulirde fii boobo. No, ɗum ɗo haanaa tigi tigi on. Ko ɗum non woni ko haani kon kadi. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Men nuliraali ma Muhammad si wonaa yurmeende wonande tageefo ngon. Ɗum ɗo ko misal hum gokku. Koy paykoy ɗo ɗiɗo alaa tedduɗo e hoore tageefo ngon fof ɓuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ittayno conci maɓɓe njari ɗi. Ɓe itta meetelol ngol, ɓe itta kufune o, ɓe jiccoo ka leydi, ɓe yaara koyɗe nayi, koppi ɗin e juuɗe ɗen ɗiɗi, hara paykoy koy no ƴawi ka hoore ɓaawo maɓɓe, hara paykoy koy no innude, honɗo Nelaaɗo maaka, "Wo ni'mal jamalu jamalukuma." E onon non ko puccu mooɗon haray tigi tigi ko moƴƴi puccu, tawi ko Muhammadu woni ko waɗɗi ɗon hannde kadi. Jooni non goɗɗo si yii ɗum ɗo jooni na, no woodi mawɓe goo ko inta toon. Ka yimɓe, "Assalamu aleykum," naati o paykoy ko fof kum ɓe dogay naatoya. Hara e ƴettaali jikku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi jokka ɗon misal gootal, goɗɗo ari tawi koy paykoy no pooɗa waare Nelaaɗo. Hiɓe moƴƴini kufune on haa moƴƴi, hikoy liɓa, Nelaaɗo no hocca watta, koy itta kadi, ɓe hocca watta, ɓe watta. O mawɗo dari ndaari ɗum haa ɓernde makko nden soki. O inni, "Nelaaɗo, min Alla no arsiki lan ɓuri ɓiɓɓe worɓe 10, kono haa hannde mi lonnaaki hay gooto e maɓɓe." Nelaaɗo maaki, "Ya subhanallah, ko honɗum mi waawan ma non si Alla ittii yurmeende e ɓernde ma? Man la yarham, la yurham." Kala neɗɗo mo yurmataake tagu Alla ngun, Alla kadi o yurmataake mo kadi. Ko ɗum, so a yii goɗɗo himo jeeji haa ina, "Min ko mi wii kon ko ɗum tun, mi accata, luttitana ma kadi." Ñande bonnuɗaa Alla, wiiɗaa yo Alla accane, o accantaa ma. Fii honɗum? "Irhamu man fil ardi." Yurmee ɓe wonɓe ka leydi ga. So waɗii ɗum ko honɗum? "Yarhamukum man fis sama." On saa'i non, on wonɗo ka kammu dow ga, ɗum ko Alla, kanko kadi o yurmete on non. Sa yurmike tagu Alla ngun fof, o yurmete ma. Si tagu Alla ngun bonnii ma, a yaafike, ñande bonnoyɗaa taguɗo o, kan kadi o accante. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko nii ɓe jogitorno. Jooni non ɓe tippi sabu ɗum ɗo ka yurmingol paykoy koy. Jooni non koy boobohoy ɗo no welayno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam han. Jooni non koy ɗo koy nawni non koy waali. Nelaaɗo waɗi ko waawi kon fof, hay huunde marsaali. Nelaaɗo suni, bonni programmeji maɓɓe ɗin fof hannde kadi. Hakke ko tawata ɓe ɓiɓɓe no welaynooɓe. Alla nuli Jibril yo aru lanndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Alla ɓuri e anndude alhaali makko. O inni wo Alla nuli yo mi lanndo ma ko honɗum suni ma ya Muhammad. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki koy taaniraawo an on nawni sonji, mi ronko wande mi wuli wata koye maayira, tawata pellet hino wela o honno baabaajo. On saa'i Jibril ene a accata mi janna ma o duwaa ɗo mocciraaɓe mo, sa mocciriiɓe tun ɓe rikkay. O inni o yeeto lan ɗon Jibril. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni yo Jibril jannu ɓe on du'aa ɗon. Si ɓe janni ɓe on du'aa ɗon, ɓe mocci tun paykoy koy hannde kan ɗon paykoy koy ndikki. Min kan noon si mi wowlay mo ɗo tigi tigi on taw on adday hoore kuɗo mo, si walaa mi alaa feƴƴude ɗon. Newike. Ko honɗum waɗanɗen ɗum ɗo? Ko hollugol neɗɗo fof alaa mo heɓata sonja wonde. Jibril tindini hombo? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓurɗo moƴƴude e malayka on fof, janni ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fof. O inni janni, "A'izukuma bi kalimatillahi tammati Min kulli shaytanin wa hamma, wa min kulli aynin lamma. Ɓe janni o du'a ɗo haa gasa. Ɓe acci on no ɓe addoyi goɗɗo goo non, ɓe inni o ɗo ko ado fayɓe ɓen nawnu. Si tawi non ɓe nawni, ko Allahumma za sultani al azim, wal manni al qadim, wa zal wajhi al karim, waliyul kalimati tammati, wad da'wati al mustajabati afi. Wowla innde paykun nawnukun kun ɗon, min anfusil jinni wa ayunil ins. Goɗɗo moƴƴiraaka o du'a ɗo paykun, hara ko jinna, maa ko ñanne, maa ko mbile, maa ko ndure, illa afahu Allah, sina Allahu ndikkinay mo bi iznillah e duŋayal. Fii honɗum? Ko Allah nuli Jibril yo aru tindina Nelaaɗo, Allah, Jibril, Jibril, Muhammad, Muhammad, Al Hasan wal Husayn. Alaa ko ɓuri moƴƴi oɗo hannde kadi. An kadi, si ɗi alhaaliiji hewtiri ma ɗo, ɓe inni ko jinna, ko mbile, ko ndure, ko ɗum ɗo, waɗu ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wannoo ko, wata yaw ka ceerno kaari, maa ka karamoko kaari, jannuɗo tageefo ngon fof, ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o janniino ma o du'a ɗo moƴƴiri oɗo. Allahumma za sultani al azim, wal manni al qadim, wa zal wajhi al karim, waliyul kalimati tammati, wad da'wati al mustajabati. Aafi, ka wiɗa aafi on ɗon wowla innde nawnu on, si ko Maryama, si ko Aysatu, si ko Bubakar, si ko Ibrahim, wowla haa gayna, si sakkitoroya non, min anfusil jinni wa a'yunil ins. Fof haray naatori ɗon hannde kadi. Ko ɗum suuratuuji ka Qur'an, ɗi ɓurɗen e yawitaade ɗin fof, tawata en fof ɗen hunjii ɗi. Kala ko moolortee kon fof, ko moolortee kon fof, hino e nder majji, alaa gooto e meɗen kadi mo hunjaaki. Suuratul Falaq e Suuratul Naas. Himo mofti kala ko banii Aadama hulata kon. Ƴetten aaya gooto, continue e yewtere men. Qul, maaku yo Nelaaɗo, a'uuzu, miɗo moolora, bi rabbil falaq, jeyɗo subakaaji, maa ɗum no firira o. Min sharri, mi torike ma dandan, honɗum, ma khalaqa, bone denndaangal kala ko taguɗaa ko. Ko ɗum manki ɗon hannde kadi. Dandan, immorde e bone denndaangal ko taguɗaa. Foti ko bone ka yimɓe, dandan. Foti ko bone ka jinna, dandan. Foti ko bone ko jindata hakkunde leydi e kammu, dandan. Ɗon o mooɓindiri fof, o mofti nokku ngootu. O feƴƴi yeeso ɗon, wa min sharri ghasiqin iza waqab. Dandalan kadi bone, jemma on tuma yo haɓɓiti, hatti e niɓɓitude. Ñalorma no hulɓinii koy, kono ko jemma ɓuri hulɓinaade. Ko banii Aadama ɓurata hulde kon, o wattoyi yeeso ɗon, wa min sharri naffasati fil uqad. E bone ɓen wuttayɓe tutta fiɓa e nder piɓe. Dandan bone ɓen ɗon kadi fof. Ko ɗii suuratuuji ɗoo ɗiɗi non, maa ɗii ɗoo tati, Ikhlaas e Naas e Falaq, ɓe inni nde hiɗa waalo. Si a ɓortike haa lutti conci waalorɗi ɗin, yaa fontu juuɗe maa ɗen, janngaa ɗii ɗoo laabi tati, fittaa ɓanndu maa ndun fof, feƴƴaa waaloɗaa. Lannditii hoore maa si tawii hiɗa waɗa ɗum ɗon. Lannditii hoore maa si tawii hiɗa inna sonnaajo yo waɗu ɗum ɗon. Ɗii duwaaji moƴƴirteeɗi paykoy koy ɗaa, a'iizuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli aynin lamma. Ɗii ɗoo ko fii paykoy koy. Enen hiɗa mocca ɗum paykoy koy nde koy waalo. Koy nawnoya non hannde kadi non inna tigi tigi on mi ronku. Hara ko sabu ɗum ɗoo buy e meɗen hulay ƴettugol fayɓe ɓen ɗoo naɓa ka meɗen. Fii on ɗum ko anngal iimaanu billah. Ko anngal gomɗingol Allah, hoolagol Allah gooto, wondema hay gooto waawanaama goɗɗum si wonaa iwri ka Allah. Fayɓe ɓen ko ɗum ɗoo woni ko ɓe moccirte, ado ɓe waawande hoore maɓɓe, ado ɓe nawnde ko ɗum ɗoo ila ñande paykun kun ari ado. Kala paykun arkun annda seytaane ngottoto mo ina kot, an kadi ari en fuɗɗike gerdugol. Jooni non ka o fuɗɗii ɗon hannde ko yumma makko e baaben makko wallitotoo mo haa ñande tawata o waawi waɗangol hoore makko. Jooni non si tawii a yehii ɗoo ka laptaane jooni paykun maa no nawni, ɓe inni ko nde nawnaare ɗoo, ɓe winndi comprimé, maa ɓe winndi sirop, ɓe inni ko ɗum ɗoo woni ko jonnata paykun kuyeru tew bimbi, gootun ñalorma, gootun kiikiiɗe. Neeneejo on e baabaajo on hay gooto woopataa ɗum ɗon. Ɓe inna si woni yontere maa jonte ɗiɗi artiroy mo kadi men ndaara si tawii ko honno marti. En woopataa ɗum ɗon. Ɗaa ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni moccirɓe ɗum ɗon fii yo Allaahu on dandu. Si boobo maa wonii selluɗo, wonii himo labaa, himo wufi, himo foti, himo janngude, yi'uɗo mo woo monanto mo. Banii Aadama no tagidaa e ko wiyetee kon ngañanaani. Ko naturel non. Seedee muuɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yaltidiino ñande goo e sahaabaaɓe. Ɓe yehi haa ɓe muutoyii ka ladde. Jooni non tawi ɓe fof ɓe ronki ka désert ɓe woni. Jooni non ɓe fof ɓe faalaama hannde kadi ndiyan ko yaree e ko loote. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka ɓe mooɓinoo sahaabaajo gooto o acci ɓe ɗon, o yehi sera ɗaɓɓoygol dihal ko o wistoo. Tawi non ko neɗɗo tawata ɓanndu makko ndun no foti, no yooɗi, no ɗaati, no labaa. O immi o yehi o e diyal, o ɓorti haa o gayni himo lootaade. Sahaabaaɓe goo ɓe anndaa himo telen ɗon. Ɓe aroyi ɓe yaltiti e makko. Ɓe inni ko ɗum ɗo wiyetee noon ñannde. Ñannde ko naneten kon ko ɗee gite meɗen ɗo. Ko ɗum si on annditi wano enen mawnuɓe fulawaaɓe seeɗa, si boobo woniino himo wufini, yumma makko e ben makko ɓe jaɓataa o haawee. Ina yo ƴee emba o boobo no wufini, ɓe jaɓataa. Emba o no janɗi, emba o no laba, moƴƴaa ko sifa ɗum ɗo woni ko addata ɗum ɗo. Jooni noon paykoy koy ko ɗum ɗo woni ko koy moccirtee. Mogo baaɓe kay ko ɗum ɗo woni ko moccirtee. Si ɗa yaltude ko ɗum ɗo janngata, sa hewti ko ɗum ɗo janngata, nde ɗa waano ko ɗum ɗo woni ko janngata. Ko ɗum ɗo Allah inni, "Wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat." Ɓen janngotooɓe innde Allah ko heewi, bimbi e kiikiiɗe. Na innugol ko o domaine ɗo tun, ko be mi ƴetta jikirol ngol tun jooɗo ɗo mi wirdo. La, ɗum ɗon hino tawora ton, kono ɗum ɗa kan no tawa. Dalili meɗen, "Allazina yazkuruna Allaha qiyaman," haray ɓe dari, "wa qu'udan," haray ɓe jooɗi, "wa ala junubihim," ma haray ɓe waali kadi. Seede ngol jantagol innde Allah ko waajibi e hoore gooto kala e meɗen. Hay si tawi bani Aadama on himo yahude haraka ka hurgo, Allah no inni ya janto innde Allah, si ɗa naatude. Si a yalti kadi ya janto innde Allah. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tinini en ɗum. Si a naatay ka hurgo, ko koyngal nanal naatirte, "Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'ith." Seytaaneeji ɗi yo ɗi dan, na ɗum on ukkondiray. Sa yalti, "Ghufranak, alhamdulillahi allazi azhaba anni al-aza wa afani." Allah, mi weltinike ma an ya ittuɗo o lorra ko wonno e an. Si goɗɗo faalaama takkitaade hurgo njano ma hurgo to sooko, ɗum waawaari yaltugol, ɗum ko ɓittande wonande e makko. O nawnaare waɗay kisan. Jooni noon o yalta haa o ɓeyda, inna Allah, mi weltanike ma, an ittuɗo o lorra ko wonno e an ɗo. A jantike innde Allah. Sa fuɗɗike salligaade, inna bismillah. Si a gayni salligaade, jannga o du'a ɗo kadi a jantike innde Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, tawata sa wattani hakkille makko, o wonay sabu ko okkuma aljanna. Ɓeydi o kala salligiiɗo, hara kono salligerte ɗon, o moƴƴini salligi makko on haa o gayni. O gayni, o janngi du'a on, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin, waj'alni min ibadika as-salihin." Sa hewtoyi haa ley ton, ma ɗum haa ka abduhu wa rasuluh ɗa, aɗa waawi yonde. Ɓeyni wo, "Futihat lahu abwabul jannati thamaniya." Allah on udditanay mo dambuɗe aljanna ɗen ɗe fof majje, ɗe jeetati non fof. Sabu simplement ko salligiɗa, jannguɗa o du'a ɗo. Ɗum no naatori ka ɓen jantotooɓe innde Allah. Ɓaawo ɗum noon, si feƴƴi Ayatal Kursi, alaa mo hunjaaki mo, "Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum," haa o yaltoya. Ɓeyni o kala duumiiɗo e janngugol o aaya ɗo ɓaawo kala waktu mo o salmini, ko tonngi mo naatugol aljanna ko o maayude. Kono si innaama assalamu aleykum, haray mo ɓe hawji hannde kadi imaamu on neeɓini, juutini, ɓe anndaa meɗen jogii programme. Jooni noon, sa nawno yiituɗaa gaa kadi hannde kadi haray miɗo torii du'a. Haray al-wiqayatu khayrun min al-ilaj. Neɗɗo nde o ƴettata protection ji ɗin, fii o hiwa hoore makko, yo hiw hoore makko ko adii o nawnude hannde kadi. Wata o accu haa o nawna, o ɗaɓɓoya ɗo lekki hannde kadi. Ɗaɓɓu lekki kin, wi'aaki kin, ado fii wata a nawnu. Si a nawnoyi kadi, haray noon ko kiiɗo kadi woni ko waɗetee. Ɗum ɗo, ko nii wonno ɗe waɗirde nii ado lewru suumaye. Jooni si suumaye feƴƴii ɗo kadi, enne hara ko nii duumorɗen kadi, ko nii wonirɗen e muuɗum, ko ɗo on tigi lannditotoo hoore muuɗum. No mi wonirnoo non e nder lewru suumaye. Ɓaawo suumaye feƴƴude ɗo kadi, ko non mi woniri. Haa jooni ñannde ɓe mi heɓay hay tawi ko senngo wooto ngol mi janngi Qur'aan. Ene si mi salminii subaka, mi waɗay azkaarji an ɗin ɗo, mi jantoto innde Allah, azkaaru sabah. Si mi salminoyi alansara, mi waɗay azkaaru masa ɗon, adii futuro on, yo ɗon no heewude, naange ngen mutude. Ene kala waktu mo mi salmi, mi waɗay Ayatal Kursi nde wootere. Ene wonata lewru timmundu hara mi tippinaali Qur'aan hay sey ko nde wootere. Ene wonata lewru timmundu hara mi ittaali sadaka, mi ittani miskiijo ma tampuɗo ma oɗo. Ene ila lewru ndun ɗo fof, ɓe mi taƴondir ɗo fof, miɗen jokkondiri. Hiyol no ko ɓuri hulɓinaade ko fof, ko yo goɗɗo hooru lewru suumaye balɗe 30, hara himo mari mo taƴondiri. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde non. Ko huunde tawata jama on wattata hakkille muɗum. Kono sen nani hadis mo Nelaaɗo sallam maaki on, a wattanay hakkil moƴƴa e taƴondirgol, a woɗɗitoto e muɗum. Fii honno? Ɓe ni wo kala tenen e alkamisa fof, Allah yaafoto bakkaatu jiyaaɓe makko ɓen fof, wo sina yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Allah innay ɓee ɗoo ɗiɗo terteeɓe ɗon, terteeɓe ɗon, bakkaatuuji maɓɓe yaafetaake haa tuma nde ɓe innindiri. Ko hombo e maɓɓe ɓuri moƴƴude? Ko on adiiɗo hiwraade oya. Jooni noon, sabu mawnintinaare, sabu townitaare am, sabu ko mi wi'a, maa sabu ko mi waɗa, min na min on, si Allah jaɓi, ɗon on ko ɗon woni e luttude. Nandataake ko min adii yaade hiwroo mo, nandataake pellet ko min woni ko tippiti. Subhanallah. A bloki, a sokanii hoore ma dambugal moƴƴere nden, a anndaa ko honde tuma woni ko maayata. A wakkiloto wongol yontere, hiɗa rewde Allah. Tenen wo alkamisa o, bakkatuuji jeyaaɓe yaafete. Kono an a wakkilaaki bakkatu ma yaafe, sabu townitiraade on musiɗɗo ma. A faalaaka wonugol on ɓurɗo moƴƴude e hakkunde ɓee ɗoo. Haray ko a dartii ɗon hoore ma. Sabu si innama bakkatuuji ɗin ɗi yaafete, pellet hiɗa waɗde le bakkatu. Alaa mo watta waɗ bakkatu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, "Kullu ibnu Adam," kala ɓinngel Adama ko khatta. Haray ko waɗay ɗum bakkatu, "Khayrul khatta'ina tawwabun." Haray ko ɓuri moƴƴude ɓe fof ɓen tuubay ɓe rutto. Jooni noon Allah addi opportunité gooto ka o yaaforay ma bakkatu o, hara hay sa tuubaaki taw, o waɗaniima tenen e alkamisa. Kono noon si tawi hiɗa e tawa e taƴondirɓe wonɓe, an o haray a naatoraali ɗon haray hannde kadi. Jooni noon ko honɗum innoyta joomi ma yawmal qiyama? Sa ari maygol e muɗum, foti ko yumma ma, foti ko baaben ma, foti ko ɓeyngu ma, foti ko ɓiɗɗo ma. Kala neɗɗo mo taƴondirɗaa on, annduɗa sokani ɗon hoore ma dammugal gootal e dammugal ka bakkatuuji yaaforteno, tawata hara hannde kay ko an sokan ma ngal, sokani ngal hoore mum, Allah subhanahu wa ta'ala udditanii ngal ma ngal. Ko ɗum neɗɗo wattanta hakkil, moƴƴa moƴƴa taskoo noon waajitoo, hara habbaaki haa waaji. Kala ko inna kun ɗo yaafoto lan, ko mi eto ɗum mi waɗa kun fii yo mi yaafe. Kono wata innde kun ɗo yaafoto lan, mi soka kun fii wayɓe on ko yaafeede. Ɓaawo ɗum ɗon kadi mi darɗinoyta yewtere nden ɗon, inchallah, ko mi toroto Allah, yo Allah waɗu hara ko fii Allah mi yewtiri, hara onon kadi ko fii Allah woni ko jentoo ko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe seeni e nder Madinatul Munawwara, ko ɓe adii waɗde e golle ɗen fof ko ɗaɓɓugol nokku. Ɗo kay nokku heɓike, machallah. Ko tortoɗen Allah ko yo Allah waɗu barki e nokkuuji ɗin gaa fof. Ka jeyɗen ɗon yo Allah arsike waawugol jogagol. Ka tawata ko hinaa enen yo Allah arsike hara ko enen woni ko jeyani hoore men. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗan ngurndan ɗan wonde wuurude e meere hoore muɗum ɗo. Ko imma aajilan aw aajilan, kono ñande goo ɗan dañay few, lanna few. Enen ɓee tooliiɓe ɗoo fof, arno ñande goo hari hay gooto e meɗen alaa e nder London ɗoo, Angleterre ɗoo. Aroye ñande goo kadi hara enen ɗoo fof, hara hay gooto e meɗen woodaaka e nder ndii leydi ɗoo. Hara hatta leydi ndin kadi yaha. On surrii ɗoo buy, on surrii ɗoo buy, on surrii ɗoo buy. Fii ɓen ɗon ɓe maayi, ɓe surraama, hatta activité ji ɗi han jooni hiɗi continue. Si ko min, si ko ɓee ɗoo, si ko ɓee ɗaa, si ko sheykh hombo de, maa karamoko kaariijo hombo de, maa mawɗo kaariijo hombo de, fii o maayi, hattataa ñaamee, hattataa juulee, hattataa kadi ko wattee kon fof waawa waɗeede. Jooni non, si innaama huunde ko fii Allah, yo waɗe fii Allah, eto ko fanɗi o, ko fanɗi kun maa wona nder ton, fii Allah on tawee ton, hara hiɗa mari gokku ka kala ka fii Allah wowle. Wata tefu ko ɗo iwri maa ko ɗo iwri. Si ɗa faalaa a ƴetta jonna sheykh on ɗo, ɓe watta ka jiifa maɓɓe, maa ɓe darninoya to, ɓay tun innaama ko fii Allah, ƴettu jonna hannde kadi. Mo waɗirɗaa fii muɗum on yi'ii, a waɗii, o anndii, a anndii, a waɗii hannde kadi. Wa ma kana rabbuka nasiya, Joomi maa o yejjitataa kadi, o ŋuŋataa kadi sakko o ɗaanoo kadi. Mawɓe ɓen maakay wondema Allah faayaa unuɗo kaña. Kala ka fii Allah wowlaa, haray ko woni e neɗɗo wattu kilo, haray waɗa, waɗira sabi Allah. Jooni non ko ɓe hewti Madiina, ɓe waɗi fii juulirde taw. Ɓay ɓe waɗi ɗum ɗon haa ɓe gayni, ko honɗum ɓurata waawde jogindirde yimɓe ɓen kadi, ko piiñi nan, ɓe inni wo afsu salama, saakitee salminaango dey hakkundeeji mooɗon. Ala man arafta wa ala man lam taarif. Kala mo annduɗaa so foti innu mo assalamu aleykum. Sa anndaa mo kadi a tawi ko julɗo innu mo assalamu aleykum. Ɓe inni wo so saakiti salminaangooji hakkundeeji mooɗon, wo on naatataa aljanna haa tuma nde yiɗindiron. O yiɗindirtaa tuma kadi haa waɗon ɗum ɗo, ɓe inni ala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum. Enen on accataa mi yeeto huunde so waɗi nde o yiɗindiray, ɓe inni afsu salama baynakum, saakitee salminaangooji hakkundeeji mooɗon. Ɓe lanndii honɗum kadi ɗum, wa at'imu ta'ama, ñamminee ñaametee kadi. Neɗɗo kala ka goro hum maa yaari, gere hum maa iwrortaa ɗon. Neɗɗo ittayɗo sadaka, Allah reenay mo, hiwa mo, danna mo e piiji ɗin fow. Foni ko bote yimɓe, bone yimɓe maa jinna maa jannde maa yimɓe fow. E honɗum kadi, wo wa sallu bil layli wan nasu niyam. Juulon jemma kadi hara yimɓe ɓen hino naafi, no ɗaani. Neɗɗo si no faalaa teddungal aduna e laakara, yo duumo e gunndondirgol e Allah tumbere jemma. Kono wata o moko ba waɗu hara jemma makko on fow ko ɗaanagol. Ɗaano jemma fof ko hira haa weeta. Jemmaaji ɗiɗi, tati, nayi, yontere, lewru. Hara jemma an e Allah on gunndondiraali. Haray ɗum ɗon haananaa mo ko ba annduɗo wuuri maayay. Haananaa mo ko ba wallinɗo ko wiyetee kon qabru. Haray neɗɗo fof, neɗɗo kala wallinɗo qabru, haray wata hawjan ɗaanagol. Ino woodi ka o waalo. O waalike to ko ɓuttini o, si tawi haray mo artinanno hoore makko ko moƴƴi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. Kala ko ardinanɗon hoore mooɗon, immorde e ko moƴƴi, on tawoyay ɗum ka Allah. Si tawi kadi hinaa kadi ko moƴƴi, ɗum kadi on tawoyay ka Allah. Wa man asa'a fa alayha, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Joomi ma wonaa tooñoowo hay e gooto e jiyaaɓe makko ɓen. Miɗo toro Allah, yo Allah dannu en en tooñugol ma en tooñeede. Yo Allah dannu en en majjugol ma en majjingol. Yo Allah dannu en en hoynugol ma en hoyneede. Miɗo torora Allah inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof. Goo mbatu no tooloyi ɗo ni, o nokku jeyaaɗo e nokkuuji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wata gooto e meɗen ruttude e bakkal. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala no mooɓorɗen ɗo ni, yo mooɓindir en ni ka aljanna makko ɓurɗo toowude, ñande tawata e waawana hoore meɗen. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on teddiniri men sabu l'islam, wata Allah sennugol, wata Allah senndu on e teddungal aduna e laakara. No mooɓorɗen ɗo ni, ɓe mawɓe jibinɓe e nder l'islam, wuuruɓe e faatiɓe fappo, yo Allah o yaafo ɓe. Enen kadi yo Allah okku en battane moƴƴo. Yo Allah waɗu leydi meɗen ndi leydi Lagine, denndaangal leyɗe julɓe ɓen fof, hara ko leyɗe doganteeɗe, wonaa dogeteeɗe. Yo Allah waɗu leydi meɗen ndi hara ko leydi wullanteeɗi, wonaa wullirteeɗi. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, hara ko wullanteeɓe, naa wullirteeɓe. Yo Allah waɗu en laamateeri feewndi, nunɗundi, huloori Allah, hara ko wullanayɓe leydi mon, naa wullinayɓe leydi muɗum. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. وأعوذ بالله أن أذكركم وأنسى، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة وأكون في نار جهنم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.